jam. Waaki. Koy. Alhamdulillah. Ça va. Kono etandi julde ɓe. Ok, on est dedans. Là-bas. D'accord. Bien, merci. Yo ti jam. Wala ram yo ti bon. 2 heures. 2 heures du matin. Haron to wal. Ko garbati. On noddu la nga ko bay mi fini ni appel ji. Moi ko dum juli ya et tout moi là ton. Ok. Donc 2 heures du matin donc ma bon yi dale biro mo. On down to be. Ino yebi dubi jelu gila wayre ndi do. Dubi joy. Oh là là. Ça fait tellement pitié de voir cette situation. Ok, min ko Maria minate. Comment mon do mon gol journaliste. Kadi men jogiti mo bere. Alto to miskina men kilbi alla men fo. Ara ko on situation no wadi ame yide biro mo. Eno me yidi voilà, me yoti be mabbe don. Me fara no be wallugol. Mais bon, ça n'a pas été facile, mais au finish be mi andi be mari bibbe. Minni men dumo kay mission gi men daras be on toto. Alhamdulillah ba mi on pito do kadi on ne bale wakil ki ala ko mbaraji di. Allah ko ron fere ni dankoro do juma mo nani. Dieu merci. Allah ko ron dal baraji. Amin. Ala no jon gon e yawdi jon ton e daras be jaba yaado. Ya dare. Andi do jon. Sime yaadi ton do jon. Ni ko prantiaga mun. Comparanti bene. Prantiaga mun. Donc malale kadi wallito to do lam. A jombi. Ni jombi bayan ko onno ko trawa. Wi ko tipo am jomba taw. Ina weno nyala ngudi. Ino awa kambe be dar station. Ina weno dara hunde woter no mafi ni taw. Ko honno e hunde. Merci kan wa do joni wo ko jetti taw. Jetti selle je men dara sera. Na dum ne bi go ko men huddi rabtude be ne bi ko men tiki huddi rabtude mo jam ba wati mi arno mi arno be dabola ne kawa me arani be be mari ne goto be ye be mari ne goto baba goto anto be woni yibe ton anto oyo no ko village oyo no kanka oyo no sigi yaji ma be kadi en do no ko village ne goto baba goto ma oui vas-y minni joni minni kawa yo bami gulli kata ko kata macci to meti yaw mi gulli kata ha mi boko sera eno me bi gulli sera minni joni minni mar mi kippa fi biro mi aro no mi sonji don kawa ha mi halni be taw harbe manaki harbe entre zake mo moja ko mi sonji be don ha mi yahni be dabola saare mi yahni be mi yetti be en nabi ko village tan en nabi be ton joni wo kambe be nyawnda be er don go joni ko be nyawnda be non 4 jours 5 jours après eni lan joni ko bayalla wadi be hewti don joni wo ko mi yawmi ukipo e meti yaw joni min ne lala min on hakkila e mabbe no hakkila e mabbe ka min ne lala ba joni Allah wadi on woliri non joni accimi yami lan sama joni mi don direct mari ga mari konake ay mari konake watto une semaine be naawo uddi ay fude ki ay wenni uddi ay fude kadi mi welti ne baali kadi ben law o biro ma suudi kedi o mi anda non goddo be yaari kombo ni no kawra minno anda o min adun be zati minno wilan do yo min iwto don problème ala essentiel on en no fo bay feddi yo ala burtu mudingo Allah mamin joni ko aduma ko fi bureau ma ka fi yo yidu ande qu'est-ce qu'il faut kare ko mi jondo marga no bon haray si nini wadali goy leppidi ko mi wudi garage am ko gere dum ay to jenen lannan timmudo taw mi fala lannin tinde so mi tempiri no yuri fuddi ko golle dem moƴƴa ara non ko mi toroto on kadi wallahi on wallila few
burke lan kadi walla kasi nara balle kasi kawra gambe mi halni ben bon ben do ala do na ben do interesa mo jonno fi biro ma hara ko ngaccu do kadi ka ko no fallo ko donc do bay men be jabali woni si be jabono be won taka burure hara men bangi be ko sham ko men be jabali oni ya won dara may ko sanka bi mabbe dara si be andere si be jabay men be jabanali me fiu be tatnon non di fi e sahal ni be do men be jabanali bay ko ambe hebi ko sa onon be jaba jonno si nene ko to mabbe no wodi e wata na mu de be hanka nene ko to mabbe be ngawa ka noddali be non halanda be andi mi labi be ton joni ko danka gombe ngom wala ki be danko rebe dum hulbini lam parce que du yan do joni si be dankaci be ton ɓiɗɗo maɓɓe roɓɓe ben ɗo wata dankade yumma ma ben ɗon wawa min landotoɓe parce que oɗa mi haalnimo kanko sellani di min o sella o sella kanko o sella fifi o sella ko sowi dayna ɓaari kadi ko onno ko nebban hibbi ko koye ngam makko o kanko ni o ala golde o ko ɓeti ñawoyi ɗo fibiro makko ene on ɗon debbo ñamiɗo hutimogo e kan kadi kono wa hay ko woni ono daari téléphone o inni me ene nene makko ɓiɗɗo debbo tigi e nene mum je comprends pas les choses ɗum ɗo ko yettude Allah wallahi ɓiɗɗo maɓɓe a fon honto a fon ko on non mo no haalande ni sella ɗimmo on noon ɗimmo on ɗum no kankan on ɗo gonno wifi nene makko on ɗo mi haalanamo wa o kanko ɗo fayda fi affaire muudi makko on ko ɗum ɗon oɗum anni mina eyo donc aray oya no nawni oya fi affaire muudi makko e ni ɗum ɗo no sattitante wallahi joni ko ɗum fanlo yewan yon wallande wallahi komi walloɓe wona ga o de na fi wongo maɓɓe ga de no ɓe ñawdora hara kon no ɓe ñawdi na ɓiɓɓe maɓɓe men rewɓe duwano immade ana ɗo doga wuro andi nene mo lebbi duuɓi 6 andi e ɗuyan ɗo komi wittiyari komi acciti golle andi yari par ce que si kala komi jooɗi walla yara ay ni mi ala wawde jooɗade ko garage nokku nduɗu hakkunde yalla wallahi ama min aldi si tawi woni ɓe no wawi heɓude ɓiɓɓe rewɓe ɓen ɗon jooɗo nana inde nene mum tefata noddata téléphone ƴeewata kañum tefata kitali golle mum wippiti ari nene ɓurani ene goyi a dankoto nene modi ma kono so tawi woni modi ma no yurminanma nene ma a dankoto nene modi ma kono modi ma ko danka non si nene modi ma no humpiti nene ma no majjirma duuɓi 6 e nani inde nene ma hiitama modi ma tefali ƴeewali kankadi nene ɓurani en a dankantola mi dankantoma nene ɓurani en so yi hankin ɗo minni ha yon habbo ha e juma na de goɗɗum par ce que ɓa lami andi mi yehi joni hay mi fewti ɓeɗa ko ɓiɓɓe yayiraɓe ɓen amɓe ɗon ɗo haalde rewɓe na ɓe rewɓe ɗo rewɓe gon toto ɓe ko reedu maɓɓe ɓe jibini ka ɓetatoɓe ɗo onon kadi hay tampere warata ko landu balɗe warata a faami annuye ma on tugo ittuma a consigidi adduma accirtima sina golle maɗa Allah no wama hokkude milliard ji ɗo barki no ɓuuri jawti barki no ɓuuri jawti a nande ɗum andi min fusen mara ko barki mi hunde mara kono miɗo mari barki seɗa mari barki kala ko yawɗa foole golle ɗe ekkituɗa ɗen mi yi téléphone ma hay voilà o yi téléphone mo joti on donc ɗum ɗo tun no holli que affaire haala yo Allah hokkore feere sabu noon ko akkituɗa kon golle ma ɗen nanɗa hinde biro ma nden jemma on peetiɗa ka hoore lawol ari a waali ka laawol ka makiti fi yiwgol biro ma Allah hokkete barani an kada heɓa ɓiɗɗo yangantoɗo wotani soko waɗanɗa kamɓe ne roɓɓe yo Allah hokkorɓe kamɓe kadi feere ɓe dankora minede maɓɓe jara ɗum noon torotoɓe wotani soko dankanɗa nene ma ɓay noon Allah tawi an sagataga jombi an wondu an goɓɓe nata wondata e nene ma ida seeda e ɓeygu ma kono a seedata e nene ma heɓata nene ɓuri ɓeɗo a hamma ɓeygu ma sino hiɗuma o dankantoma nene ma ɓeygu ma
ko ɗum waɗi seɗon jombude on andina ɓeygol mum enen miɗo mari nene feetuɗo miɗo mari nene ngermowo miɗo mari nene piyowo ɓeygu ma sino hiduma ko wonɗa ɗo o wallotoma dankoɗa nene ma jara heɓa baraji o walla ma domugol duwar nene a faami ko ɗe balɗe jombuɗa wona probléme yewtu ɓeygu ma situation biro ma andinamo a yiti biro ma hari woni duuɓi 6 o waɗali o yiyali min si biro ma kan jaɓayno min dankotono ko ɓe jaɓali joni noon biro ko min wata ko min waldoto on faami kono wondu e biro ma annisata wondu e biro ma ko nene ma pet wawatama duwanade hara yata e lawol takko fotta giɓe kadi kono yurmede ko takkuɗa koñe ma iwɗa toon arɗa hando Allah hokkete baraji Allah hokkete moƴƴere ñande woni a wawana wone ko nene ma jara arɗa yiwu otani suko waɗanda ɓeygu ma kadi noddumo ko an jombimo dewga sunne karilla innamo duuɓi 6 mi yaali neni Allah hollilam birowa neni an noon no ñaali neni an nde piya neni an ala hakki kono wala ko wawɗa ko nene maji hiɗa faɗa reedu ma mi ɓetta ñaame toon jonna yumma yano moƴƴere ko Allah waɗanta ma ko min noon debbo kan ɗo waji mana non on se parle au fait d'accord otani suko waɗanda nene ma jara ɓe yiyata ɗo wallahi billahi kala ko waɗandaɓe feetuɓe ɓe koy kala ko waɗandaɓe ko moƴƴere wonanda kala kadi debbo hiɗo wiɗi de nene ma faami so hiɗuma o hiɗa e biro ma anani a jaɓi komi yewtuma ko mesdames, messieurs, moi, nous on va partir ensemble voir sa maman. On va suivre tout à l'heure cette ambiance de bonne vie. Sur nous, on estime que ça va être une joie parfaite. On ne sait pas l'humeur de la maman ce matin, mais néanmoins, c'est sa maman. On va l'accompagner voir sa propre maman, dans quel endroit elle se trouve ce matin. Quand nous sommes de cœur avec vous, assistons cimentés d'urgence. Merci pour la confiance, pour la fidélité. Prenez bien soin de vous. Au revoir. Kanani, yo ni mai ngara ko ni biro mai tira ko tonga.